kum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu e bandiraɓe sehilaɓe on calminama on juurama e hande garɗen ko hollirde gueɗe men namdotoɓe holko coodteren haalis men garoɗo o e so waɗama kees hoko woni nafoore kees nde ko sodde hen gueɗe ɓeydoje golle men jahoje ɗe on jii ɗum ɗa ko ordinateur tokoso ɗum ɗa ko ordinateur mawɗo ɗum ɗa ko bafulaji ɗum to ko ventilo ɗum ɗa ko lecteur ɗum to ko lampe ɗum to ko radioyel ɗum fof gote kala ene yaaha ko yahata ko ɗum ɗa ko joɗorguel men ɗum ɗa ko table tokoso o mo ganduɗa ami jangguini hen saaha sukaɓe aroɓe ɗo janggude ɓe o table pewnumi gam dental ngal ɗum fof ko gollal jahowal ɗum noon ko ɗum saabi eɗen mbiya balle yo ngar so balle gari tan wosata ɗo naati courant o en jeeya ɗum wifi o en jeeya ɗum tampere men eɗen jeeyi ko heddi ko noon kadi ko golloɓe hen ɓe kadi yo balle hen ko mbaɗe barmeji mumen ene walla kadi softina wadde goto kala waɗama erago e ngal ɗo gollal men jahowal so tawi en mbaɗi ɗum tan ko enen jeeyi gollal ngal mi jeeya ngal goɗɗo jeeya enen fof ndendi jeydi ngal so yawi tan dental tan addira ko ha nafa hunde nde noon dental men eɗen jeeyi ɗum goto kala yo waɗa hen ko wawi ko joguiɗo kaɓorɗe moƴƴe bawɗe jangguinde so portable moƴƴal kewgal gueɗe yo neldu en joguiɗo ordinateur moƴƴo yo noldu en joguiɗo appareil uji bawɗe film uji ha moƴƴa yo noldu en ko nanggata ha labɗa ceer yo noldu en kala ko yadata e ngal ɗo gollal jahowal ɗo ngal bisimilla ma hen hay goto hoɗaɓa hen hoore muɗum ganden ko enen jeeyi ɗum goɗɗo jeeya ɗum wadde amin mbiya on tan bisimilla meɗen e gollal men jahowal e sa yi joni oɗo sukka garowo men ene walla en ko janggowo ɗum saabi waɗa saaha mi yiɗa jangguinde taw mi yiyanimo mi wawata jangguinde on jii hay hanki tan mi jangguini hanki tan mi jangguini ko jangguinmi ko koye peeje tan mbanmi jangguinmi e nder peeje ɗum noon wadde golle men ɗe ko enen ndendiɗe goɗɗe jeeyaɗe sowona enen wadde emin mbiya on bisimilla meɗen e golle men ɗeɗo en Allah walli en kam joni en dañi ko filmata en coodi kadi kaalirguel nanɗo jokkodire e goɗɗo to o ɗum kadi en keeɓi ɗum alhamdulillah rabbil alamina ordinateur men nanɗo fof men nanɗo heddi han kadi noon ko kaɓorɗe gaari ndenden jingguen ɗum te hunde kaɓorgal koko bonata so boni taw ji gongal tawa en mbiyata gadde an mbaɗata atan neldu tan yetto en mofto ɗon ene gollore addaka tan ha yeeye addirako ha gollore wadde amin ñaagui on e ballal kaɓorɗe moƴƴe bawoje jokkude ngal ɗo gollal yo Allah wallu noon yo Allah newnu noon on calminama on juurama waɗani ko ha gandi tan ko hande kam ko ɗum woni hen kadi ko mbaɗɗen hen ko ha paamen ɗum ganden ɗum bisimilla moon ko musidɗo moon guiɗo moon saabi Allah Yaya Ly Kaolack Sénégal alhamdulillah rabbil alamina